Ceerno nee na والروح وجسماني وعقلي ومسمه. Ñu ne Ceerno Ahmed Tidiane Ba. Mu naan: ألا يا رسول الله أحمد منهجي فإني محب واجل متضرر. Ñu ne Ceerno Ahmed Tidiane Ba. Mu naan: وحب رسول الله داء ولذة تحمد نارا إنني لست أشمه. Ñu ne Ceerno mu naan kon: فحمدا لربي قد أنار بواطني بسرك يا خير الورى يا سميدا. Kese lu ñu koy defal ak lu ñuy defalee suñu bopp, ñaar yooyu kese mooy lu ñuy julli, lu ñuy doon def yépp, loolu nañu xam ne ñoo ko moom. Waaye lépp loo xam ne mën nañ ko defal suñu Borom rek mooy bu ñu soppee nitam yu baax yi. Bu ñu ko soppee rek, defal nañu suñu Borom. Bu ñu ko deful rek, nañu xam ne tooñ nañ suñu bopp. Dafa am koo xam ne dafa jóge woon di dem nuyonte ak mbokkam. Mu ne: "Maa nga dem nuyu sama mbokk Jeeju Kunda bi." Yàlla daal di yebal 70 000 malayka ñoo xam ne ñoo koy gunge. من زار أخا له في الله شيعه 70,000 ملك. ناداه مناد في السماء أن طبت وطاب ممشاك وتبوأت في Naa la 70 000 malayka yoo xam ne ñoom ñoo lay gunge. 70 000 malayka. Doo leen gis de, waaye mu yar la yar bu baax. Sayxu tarqiya. Allahu juulu e annabiijo e aali en e sahaaba ma kala hasbiniiɗo e janngugol. Men weltoto wallahi, Ceerno, wallahi, Ceerno. Machallah, tabaraka. Jaaraama. Machallah, jaaraama. Noppi, boo ko waxee rek ñu ne: "Ah, waay, kii." Moom la ñuy bañ a dégg. Tudd tey. Moom mooy turam. Ceerno Abdullahi Ba mooy tur bi tey. Incha Allah, Yàlla na def barke ci kaala bi. Yàlla na defal ko barke ci li mu jàng. Bi jaay Sayyidul Wujud. Bi jaay Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu. Allahumma. Nee na kàddu yi moom du gudd, dafay gàtt rek. Nde wonnoo jaljallo o adiima en heen. Ndax li ko waral jallo jallo bi daal jiitu nañu si. Ko yuppi ɗo hannde ko. Lii mu fi jàngale tey. Ko nanaa ɗo hannde ko. Li ñu fi dégg tey. E ko yiyaa ɗo hannde ko. Ak li ñu fi gis tey. Kala mo yondinaaki. Képp koo xamante ne doyluwoo ci kàddu bi. Tawan Allah alaa e ɓernde. Day fekk rek Yàlla nekkul sa biir dënn. Kala mo Allah woni e ɓernde mum. Képp koo xam ne Yàlla ngi sa biir dënn. Ɗo ɗo ngonɗaa ɗo hannde. Fii nga nekk tey. Won ko dilli e nder ɓernde ma. Am na lu yëngu dëgg dëgg sa biir xol. Oɗo Qur'aana janngaaɗo ɗo. Alquran bii nga xamante ne jàng nañu ko. E oɗo tafsir baɗaaɗo. Ak tafsir bii nga xam def nañu ko. E ɗiɗo waaju, ɗiɗo waaju. Ak waare yi mu fi waare tey. Njehen tan naftorɗen. Ne nañu ko dégg rek, bu ko defee rek ñu jëriñu si. Ceerno Abdourahmane, Allah jaaraama. Ceerno Abdourahmane, jërëjëf, Yàlla waaye jërëjëf. A waɗii no ngoowɗaa waɗirde. Ne def nga nanga ko daan defee. Hitaande fof. Ak at bu nekk. Amin ɓeydo weltaade e maaɗa. Ñoo ngi gën a di bég ci yow. Hitaande fof. At bu nekk. Ko Allah rokku ma e ganndal ko. Li la Yàlla may ci xam-xam. Ko Allah rokku ma e sirru ko. Li la Yàlla may si secret. E dokke ɗe Allah rokku ma. Ak ci may yi nga xamante ne ni Yàlla la ko tànnal may la ko. Won e geɗe. Am na si yenn mbir. Wonaa ganndal tan. Du xam-xam rek. Ma wonde e dokke. Il faut que mu ànd ak may. Ko maaɗa ko. Li nekk si yow. Ko dokke Allah. Ne dëgg dëgg may Yàlla la. Kala gonɗo e dardal he. Képp ku fi nekk ci jotaay bi diiwaan. Kadi seedanaade ma dokke Allah. War na seedal la maanaam may yi nga xamante ni Yàlla may na ko. E ɗee ɗoo cimooje newɗaa ɗe fof. Ne saar yi nga xamante ni kat jaar nga si benn bu nekk. Kala simoore nde ngarɗaa. Bépp saar boo ñëw rek. Ma haal firnde muɗum. Di nga wax firnde saar boobee. Haa ɗo njottiɗaa e qul huwallahu. Ba fi nga agsi ba si qul huwallahu ahad bi sax. Ƴeew ɗo dartirɗaa ɗo. Xoolal rek fi nga taxawee. Sinno ko qul huwallahu ɗo. Bu doon qul huwallahu dong rek nga firi woon. Moni fof ne waawi wuurde heen. Kenn ku si nekk mun na si dund addunaam ak àllaaxiram. Ba defaru si addunaam ak àllaaxiram yépp. Nanii noon ko kaalɗaa. Bu déggee nag li nga wax nag. Allah jaaraama, jaaraama. Ne jërëjëf Yàlla, waaye jërëjëf. Yo teddungal ngal ɓooy e ma. Yal na teraanga gi yàgg lool say loxo. Ka ganndo. Borom xam-xam nga. Aɗa anndi ko kaalɗaa. Xam nga li ngay wax. Aɗa newii. Tamit maanaam ku laa biir nga. Aɗa wondi e needi. Te tamit li ngay jàngale yépp ànd naag yar gu mat sëkk. Ene wondi e needi timmundi. Ànd naag yar gu mat sëkk. Ganndal ko ngal heewi fof. Xam-xam lu mu mën a bari bari, bu am àndut ak yar rek, kenn du si jëriñ. Neɗɗantaagal. Ne nite. Kala ganndo. Képp kuy borom xam-xam. Qur'aaniyanke. Ne kii Alquran la jàng. Wondude neɗɗo. War naa ànd ak nite. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Kon nag, yal na la Yàlla fay yiw. Min nduwaniima ma yo Allah. Ñoo ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla sàmm te aar la. Kala garnooɗo hannde. Képp ku fi ñëwoon tey. No Chérif Almaami wiiri. Ni Chérif Almaami waxee léegi. Sikki alaa heen. Sikki sàkk amul. So tawii tan haaju ma humtaaka. Bu fekkee rek sa aajo fajuwul. Ƴeewto hoore ma. Xoolaatal sa bopp. Sabu ko waɗaa ɗo. Ndax li ñu def fii. Geɗal gootal heen. Benn cër gi rek. Gaynino haaju. Ne jeexal na aajo yépp. Ko haalno ko. Rawatina nag ñu def fii ay mbiri, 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 mbiri. Ƴeewee hannde Alpha o no yurminaa. Xool leen rek mag bi tey lu mu yërmande. Oɗo piilaaɗo Alpha. Ne kii nga xamante ne dañ ko fël Alpha. Ƴeew no ɗum wayi yurminaade. Xoolal rek nu mu yërëmtaloo. Hannde. Tey. Mawɗo Medina Yaasin. Ne magu tey moom, Medina Yaasin. Cincuɗo Medina Yaasin. Ki nga xam moo sanc Medina Yaasin. Ɗo leli ɗo. Fii mu tëdd. Hannde mo welti. Tey daal dëgg-dëgg bég na. Omo welti. Bég na de. Sabu Qur'an hannde. Ndax Alquran tey. Dañi ndam. Am na ndam gu rëy. Ƴeewee no ɗum wayi. Xool leen ni mu mel. Mawniraaɗo. Ne mag ji. E miñiraaɗo. Ak rakk ji. Mawniraaɗo. Mag ji. E miñiraaɗo. Ak rakkam. Hannde. Tey. Ko mawniraaɗo fiileteno Alpha. Lii nga xam mag ji la moom lañ doon takkal garaat tey. Hol jannginɗo mo? Kan moo ko jàngal? Miñiraaɗo. Rakkam. Wonaa on njeyi no wayi? Gis ngeen ni mu mel. Ɗo kam. Fii moom. Haasidaagal ɓinngu baabaagal alaa. Ne iñaan gi ñuy wax digganteeg doomu baay amu fi tey. Nde o fiiletee nde. Bi ñu koy tappal garaat. Miñiraaɗo jannginɗo mo. Ne rakkam bi ko jàngal. Ene darii. Mooy taxaw ci wetam. Ene yuppa ko. Di rongoñ yi di daal tuuru. Kanko mawniraaɗo o. Moom mag ji. Jannginaaɗo o. Kii jàngal. Omo yuppa ko. Moom tamit rongoñ yi di tuuru. Jannginɗo o. Ki ko jàngal. Ene haandi heen. Ne yelloo na si. Jannginaaɗo o. Waaye ki si jàngal itam, kooku tamit yelloo na ci. Kala ganduɗo Ceerno Abdoulaye. Képp ku xam Ceerno Abdoulaye. Ene anndi ɗiggere makko. Xam na tamit mokk, maanaam wàcc boppam. Xam na dëgg-dëgg nitu Yàlla. No hannde so fiilaama. Kon nag tey bi ñu ko takkalee garaat bi. O wiyaama Ceerno. Ñu ne ko sëriñ. Tigi rigi rigi. Dëgg, dëgg, dëgg. Ko Ceerno. Moom sëriñ la. Yimre fulɓe ɓuragol.